assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. On calminama, on juurama, on jettama, on ñagama duwaw caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Allah mo jaam e kisal woni, duwanade nene e baaba, juurade moƴƴuɓe, ñagade yaafoye e kala saaha hoddiɓe e wurdiɓe aduna kala. En duwanima mayɓe julɓe ɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe e nder ndu lewru teddundu. Yo Allah rimɗin, yo Allah rimɗin, yo Allah rimɗinɓe nannaɓe aljanna. Enenne wuurɓe ɓe yo Allah yaafo en ko adinde mayeten. Yo Allah ɓamtu en ɓamta diine men. Yo Allah ɓamtu en ɓamta kadi gonɗingol men Allah ha finde tinde iway ɓerɗe men faade Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah rokku en jaam, ɓamta en ɓamta leñol men, ɓamta en ɓamta ɗemgal men, rokka en ɓerɗe laaɓɗe laaɓtuɗe yaada e jeese men. Kala ko kalɗen taw ko ɗum selli e ɓerɗe men. Yo Allah rokku en ɗum. Yo Allah rokku en kala ko kalɗen kene nafa. Yo Allah rokku en nafoore nde wonta jaggotonde e jungo ha leñol fulɓe kala yiya, moni kala wawa naftorade. Yo Allah waɗanen ɗum. Musidɓe tedduɓe heɗiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e kala dente. Hande yewtere men eɗen gandi kala alhamisa eɗen gadda ko faati e banggue cellal ɓandu ha e ko faati e laaɓal e ko moƴƴi e neɗɗo. Hande noon eɗen jewta seeɗa e kawisaji qur'anil karim ko faati e banggue cellal ɓandu. Kamɓe mbiyata mu'jizatul qur'anil karim. Kawisaji qur'anil karim, miracle qur'anil karim, miracle gonɗo e nder qur'anil karim. Kawisaji gonɗi e qur'anil karim hande ɗi yimɓe woɗɓe ɓe gonani julɓe ji naftori tene enen jangoɓe qur'anil karim ɓe en naftoraki ɗum. Ene muusi, ene hamni. Gorko goto ko Amérique najo, omo wiye Jo Simpon. Oɗo hen Jo Simpon en 1992 o woni no professeur e nder université américaine. Omo jogui losgoji kewɗi waɗata ko fati e banggue cellal ɓalli, woni médical, ko fati e banggue médical. O naati e qur'anil karim hawo heeɓi haqiqa ko woni e qur'ana he ko ɗum tigui woni ko hutorte hande e nder aduna he ko. Goɗɗo o wiyete ko Martial Jones. Martial Jones oɗo kañumne ko professeur mawɗo toon to Canada. O kam wonko yaltini ko heewi e nder qur'anil karim. Omo hutoro ko fati e banggue médical. Tene ɓe gona julɓe, tene ɓe naati hen haɓe gari haɓe gandi kala ko Allah tagui e aduna he fuɗɗori ko ndiyam. E nder deftere men qur'anil karim Allah haalni en hen ndiyam wona goo wona ɗiɗi. Leydi ndi wurtinirte ko ndiyam. Ko asman o toɓata, so asman o toɓi leydi ndi wurta. Allah haalni ɗum e qur'anil karim. Allah ne holla en holno wurtinirta neɗɗo caggal mayde. Allah ne holla en on histoire holto daratemo ha mbawen famde no Allah wurtinirta neɗɗo caggal mayde. O wi ndaare ndiɗo leydi maydi yordi mes, andi yoori andi maayi, kodi pundi ɓoldi. Min jippina hen toɓola men, toɓoli ɗi wonata balɗe tati, huɗo puufa hen ten. Huɗo koko mayno ko hako rappi, hako natti wodde ha wonti duffolde e on saaha kuɗoli putti hen. Allahu akbar. Kanko oɗo hen docteur biyeteɗo Martial, oɗo canadien, o naati e nder qur'anil karim ɗo Allah wino walaqad khalaqna al insana min sulalatin min dinin summa ja'alnahu nudfatan fi qararin makinin summa khalaqna al nudfata alaqatan fa khalaqna al alaqata mudaghatan fa khalaqna al mudaghata izaman fa kasawna al izama lahman summa ansa'nahu khalqan akhara fa tabarakallahu ahsanal khaliqin. Eske oɗo ayetan yoni gandal. Oɗo ayetan o tan woni gandal pap no worno. Kala janguɗo qur'anil karim, bawɗo qur'anil karim, oɗo ayetan yoni ko wiyete gynécologue walla wiyete sage-femme, woni yimɓe toppitiɓe jibinirgol debbo.
debbo ɗo wonata reedu gila tan Allah haali ɗo hen Allah wi ɗo gonnoɗon min tagi on e ɓakkere loofal ayi min tagi on e ɓakkere loofal ɗum woni aya o e nder ɓakkere loofal ngal min tagi hen toɓɓere manniya ay nden toɓɓere nde fecca nde waɗa toɓɓe tati hen toɓɓere wotere waɗa e fittandu he ɗum woni on neɗɗo jibinteɗo o toɓɓere heddinde wedda e leydi he woni ɗo jogori ubbede ɗo toɓɓere heddinde waɗa e allahdu asrafil ndu jogori wuttoyde ñande ummital joni toɓɓere wonde e keeci nde nden toɓɓere wonayte ɓiɗɗo garowo o so tawi o maayiɗo ubbeteɗo o tawata toon ko toɓɓere weddanode gila adana nde ñande ummital so waɗi allahdu ndu wuttama toɓɓel gonnogel toon e guddel makko ngel guddel allahdu he ara naata e qabri makko taw toon toɓɓe ɗe ga wurtinamo allahu akbar ko ndiyam ɓe jangi ɗum ɓe kumpiti tene ko ndiyam ɗam ɗo ndiyam enen jangoɓe qur'anil karim jaaruɗen e qur'anil karim tan ko misde e fettade eskeyo kono ɗo so tawi en duttima e oɗo laboratoire en duttima e oɗo scientifique witto ngoɗo witto sen duttima hen en bitti kinaki debbo julɗo wonta yah e taabal gorko kefere ne seeka reedu mum ne yaltin toon ɓiɗɗo haalaka noon gueɗe keddiɗe ɗe eɗen janga qur'anil karim so rewɓe men dafama walla so pasuyagol yonti nelenɓe to leɗɗe doctoreɓe nelenɓe to jamɗe doctoreɓe nelenɓe to appareji doctoreɓe tene Allah haalnene oɗo aya qur'anil karim ayi ɗon ɗo wino ko ɓakkere loofal tagmi adama duttimi e nder ɓakkere he jaltinmi e ɓakkere he toɓɓere ayi toɓɓere nde waɗa fi qararin makinin waɗa e nder ranga ceniɗo no fewi sanne toɓɓere nde waɗa e ranga ceniɗo nden toɓɓere woni manniya e nden toɓɓere min dutti kadi min tagi hen heɗɗere ayi e nden heɗɗere min dutti min tagi hen hettere e nder nden hettere min dutti kadi min tagi mayre tew min mbaɗi e mayre ƴiye ay min mbaɗi ƴiye e nder hettere tew he min dutti kadi min mbaɗi hen ko wiyete nguru ko min pewni hen nguru ha feewi min mbaɗanimo tago nde ngoɗon tago ko balɗe 50 ay won yaruɓe hande so debbo woni reedu hadiɗon e balɗe 50 sa bonni ndu reedu wona tawo neɗɗo mbarɗa koma dañi balɗe 50 ɗo tago ngo timmata so dañi balɗe 50 ɗo watti giddude hankadi ni ɗo sa wari a wari neɗɗo ɗo sa wari tan a wari neɗɗo rugi ɗo sa wari tan a wari neɗɗo joni noon ɗo to balɗe 50 ɗo yaha ha yetto hen hankadi ni lebbi 4 ɗo woni hankadi ni so yettima lebbi 4 summa ansa anahu halqan ahar ay min mbaɗamo taggo wongo min pera juuɗe min pera noppi min pera kine min pera guite min peramo eywa min peramo fa tabarakallahu ahsanal khaliqina alhamdulillah towi Allah jarama Allah moƴƴinɗo ngoɗo tago ƴeewe tan oɗo aya qur'an ko scientifique mawɗo no feewi sen batti hen haqillaji men ɗo tan en gonta hutoro kala ko fati e banggue doctoreɓe tene enen ma en gon doctoreɓe koye men ha mbawen yitade hen koye meɗen eɗen jokka ha joni ko fati e banggue oɗo hen aya qur'anil karim mo poɗɗen ruttade ha mbawen yaltinde hen enen koye meɗen keɗen natta rewrude ɓeɗo henno woɗeɓe oɗo aya qur'anil karim mo kalɗen ɗo henno so tawi en duttima e witto makko en bittimo kaddi wittandu en duttima hen tigui rigui ɗo tan ɗo Allah haalani en oɗo aya qur'ana mo kalɗen summa halaganal nudafata alaqatan fa halaganal alaqata mudagatan fa halaganal mudagata isaman fa kasawnal isama lahman ay summa ansanahu halqan akhar fa tabarakallahu ahsanal khaliqin ɗo hen ɗo Allah haalnani oɗo aya qur'ana so wona enen koyemen ha duttoɗen ɗo natten rewde e ɓe woɗeɓe saabu koɓe totta ko pop eɗen totta ko ɓuuri ɗum kono noon enen jaruɗen hen tan ko hettade e firde e hadde hen ɗo henno so tawi en naati tigui tigui eɗen ndesodira
eɗen ndesodira duuɓi en jibinta kono en duttata koye ɗeɗo toɓɓe ƴeewen ɗeɗo toɓɓe ɗe Allah haali ɗo henna e ɗeɗo keɗɗe ɗe Allah haali ɗo henna holno mbawirten enen ne dañde hen gandal ha mbawen safrade ha mbawen safrude koye meɗen ɗum woni sas famuji teni Allah haalani ɗon o haali e nder simore wonde Allah haali e nder simore wonde ɗo wiyata jaafo ɗon min tagi on yahluqukum fi buduni ummahatikum halqan min baadi halqin tago e nder tago yumma o ko tago min taga tago kadi wongo e nder makko ay fi zulumati salasin e niɓɓe tati min mbaɗamo e nder niɓɓe tati ɓiɗɗo o wonata koye nder niɓɓe tati ay ɗeɗo ɗimɓe tati kamɓe ɓeɗo docteur ɓe ɓe jangi ɗeɗo niɓɓe tati e nder qur'anil karim ɗeɗo niɓɓe tati ɗe Allah haali ɗo hen woni pos kamɓe trompe woni to ɓiɗɗo o wonata ɗo e liquide amniotique mi anda ko liquide amniotique ɓe mbiyata ɗum toon ne kadi ko ɗam ndiyam ɓiɗɗo ne somo toon e koɓe mbiyata kiltoris ko ɓiɗɗo ne somo toon kiltoris ene wondi kadi dans les bases toon ne kadi ɓiɗɗo ne wona toon e nder ɗeɗo niɓɓe tati Allah haalino qur'anil karim tene ɗeɗo niɓɓe tati so tawi wata Allah wat e ɓiɗɗo ma e nder reedu ɓe mbaɗamo opére ɓe ceeka reedu ndu ɓe naata e ɗeɗo niɓɓe tati kala ɓe jaltini toon ɓiɗɗo taw hebbate ɓe bonnani hen ten ɗeɗo niɓɓe tati foof Allah haalni en ɗum e nder qur'anil karim en duttaki hen ha mbawen enen ne janngude hen beele kadi eɗen mbawa andude hen kene nafa en hayso tawi en jeehe université uji arabeɓe ɓe ma en tawni kamɓe koye mabɓe aɓe kumpiti ɗum kono ko gandal ngal ɓe kerri enen e ɓaleɓe kadi ɗawiɗen ɗum tagui noon en ngala ɓaleejo jaaɗo université ji mabɓe janggi toon arabe janggi toon qur'ana wawi toon nahwu wawi lugha wawi kala fannuji arti rokki en ngal ɗo henna gueɗal ha mbawɗen safrade on ala kono kamɓe docteur ɓe kamɓe arabe ɓe eɗen gandi aɓe jaari ko fate banggue médecine tene médecine moɓe jaari o aɓe kumpiti e nder qur'anul karim médecine haqiqa nani aɓe kumpiti ɗum enen noon ga hen Afrique banggue hirnangue enen qur'anul karim mbaɗɗen tan ko nde deftere haala ka ummi ko to Allah eɗen jangga ka kaɗɗene makko ko eskay eɗen piraka kono en jahata nder ɗum noon deftere nde heftama e juuɗe men ha laaɓi aɓeni ɓeɓe kalɗen indi mumen ɗiɗo o yekko Amérique najo Martial o Amérique najo ene wonde Canadien najo kamɓe ɓeɗo hene ɗiɗo ɓe naati e deftere qur'ana ɓe carinde ɓe caakinde ɓe guitti hen gande nafoje kala hande aɓene kutoro joni noon génération garoyo o walla mbiyen yontande aroyore nde maɓe dañoy caɗele mawɗe tene ko enen ɓe namdoto babiraɓe amen ɓe walla mamiraɓe amen ɓe oɗo qur'anul karim moɓe jangata o oɗo qur'ana no wayi hewde nafoore no wayi hewde scientifique so losgoji kewɗi mbaɗanoma hen en tampata en goɗɗoyta en tampoyta en cafroyta ko to woɗɗi ma en mbaw hattude e koye men ma en mbaw safrade e koye men holko saabiɓe muɓɓi guite ha nde deftere wujja ten nde wujjama gasi nde wujjama gasi par ce que hankkadini e kaɓirɗe mabɓe naate men bindi mabɓe naate men e médicament ji mabɓe leɗɗe mabɓe naate men ɓe mbari ɓerɗe men en donki dañde doole wawde ruttade e deftere he ha bitten natten ɗo hen ɗum woni so tawi en duttima e nder deftere qur'anil karim ma en gandu kala ko Allah tagi ko ndiyam fuɗɗori lekki ko ndiyam fuɗɗori gawri fuɗɗorto ko ndiyam gawri ko ndiyam ha ɓooya waɗa kosam ɗam yoora wonta gawri mango ko ndiyam ɗam ha ɓooya wonta kosam ɗam ha ɓooya wonta kaddi ndi wonta mango banana ko ndiyam ɗam wonta kosam ɗam wonta kaddi ha ɓooya wonta banana pomme de terre kala ko wawi wonde limon kala ko jiiɗen ko ndiyam kala ko Allah tagi koye ndiyam tene Allah haalni en diƴƴe ko wona goho wona ɗiɗi Allah haalni en diƴƴe gonɗe e maaje diƴƴe gonɗe e men enen koye men diƴƴe jahoje diƴƴe jippotoɗe gurtina leydi kono ha ɗo en duttaki taw e diƴƴe he beele mbawen yaltude musidɓe tedduɓe oɗo aya qur'anil karim ɗo Allah wi en tan wala qad khalaqnal insana min sulalati min dinin summa khalaqna nudfata fi qararin makin oɗo nudfata fi qararin makin ɗo eɗen mbawi ruttade ɗo oɗo qararin makin eɗen mbawi ruttade ɗo hen duttoɗen kadi haɗo joni ɗo toɓɓere nde wonti heɗɗere ɗo kalnoɗen e lefol gadigol ngol musidɓe tedduɓe yonti duttoɗen e deftere qur'anil karim
mawen taw hen kawisaji Allah ɗi eɗen mbawa safrorade ɗi eɗen mbawa rentorade natten rewde e waɗede sen ji hande diine men o ustima ko wiyete gonɗingol Allah ngol ustima hande gonɗinen ko waɗeɓe saabu sa yi oɗo téléphone mo kaldeten oɗo hen oɗo téléphone mo kaldeten fewni ɗum ko boɗejo leɗɗe ɗe moɗeten ɗe ko waɗeɓe pewni ɗum internet o ko waɗeɓe pewni ɗum dekke noon hanti gonɗingol men ruttima e mabɓe gaga Allah tene Allah addini en deftere qur'ana ko ha mbasen yebdeɓe saabu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e nder qur'anil karim Allah ne wiyanno woto yeeb mbadiji mabɓe woto yeeb jawɗele mabɓe woto yeeb gande mabɓe yeeb ko tottumami ko eywa ko tottumami ko nani enen noon en gari ko Allah totti en ko en donki yarude hen yeeso jaaruɗen yeeso eko waɗe ɓe gaddani en ko kalifandi ne ɓeydo ngabbude wumru ndu woni tan no gumirɗen ni bompilo o ene ɓeydo yaade eɗen jangga jamma ñalama kono koye bompilo nguurɗen ƴewɗo joni tan to Allah wiyata e nder qur'anil karim alam yaraw ila tayri musakharatin fi jawi samai ma yumsikuhunna illa Allah inna fi zalika la ayatin li qawmin yuminun ƴew tan ɗo henna alam yaraw ila tayri musakharatin fi jawi samai way tan kono laana ndiwowo ni ko gotum nani oɗo aya qur'anil karim ƴeewe ndiwri no eltirina e nder weeyo asaman ndiwri weeyo asaman forta bibje mum yaara bange ha no laana ndiwo wayata ni eɗen gandi laana ndiwo tournata ɗarat ndiwri ɗarat sen jangi e ndiwri tan enen koye men mamin dutto e kayisaji qur'anil karim duttoɗen e kayisaji ko fewni laana ndiwowo holno laana ndiwowo ɗarirta saabu laana ndiwowo tournata ɗarat no ɗarɗaral ɗarirta ni saabu sa yi ɗarɗaral tan ɗarɗaral ko ndiwri wiyete noon oɗon gandi ɗarɗaral wi ɗum ɗarɗaral ko ɗarowal ngal ɗarat ene jogui diwe goɗɗe ndegat ko wayno duttalen ciilalen ndegat sen ndiwa kadi ndegat sen juro ndegat sen ndiwa ndegat teni sa jaggi ndiwri a haɓɓe mayri ɓoggol a haɓɓe koyngal he tan haysoko garowol a diwni ɗum seeɗa ma yi bibje ɗe no ndiwirta ni ko même chose no bibje laana ndiwowo ndiwirta par ce que laana ndiwowo sen diwa bibje ɗe yeeso ngo uddoto caggal ngal uddito holko tagata yeeso ngo uddade bibje ɗe woto hendu nadde hen tedda ka ronka diwde bibje ɗe caggal o ene waɗi cereli ɗi guddito beele kenal ne naata toon rokka ɗum doole soko yeehi ha dow fof uddo sowona bibje caggal ɗe eywa joni noon soko juro noon bibje yeeso ɗe guddito ɓe bibje yeeso ɗe ɗum ɗo gonta cereli gonton ɗi guddito ɓe gudda cereli caggal ɗi beele hendude naata hen ha heewa ka tedda ɗon ɗo ko juriɗo ka reega ka tedda ka wawa wadde frais moƴƴo ayi ndiwrine saɗa laara ɗum bibje ɗe ko noon wayi bibje ɗe so tawi ne juro bibje ɗe kewi ko serñiɗade ɗe carodirat bibje ɗe carodira beele andu tedda so ndu teddi kayri ndiwri ndi tan ndi tedda ndi juro jurgol pewgol taw wona ndi murɓo taw wona kadi ndi tato so ndi diwa kadi ndi diwirta ko bibje caggal wona bibje yeeso woto ndi teddude ɗum noon ɗo henno so tawi en duttima tan eɗo Allah wi en tan musakharatin fi jawi samai ma yumsikuhunna illa Allah jaggani ndiwri ndi so wona Allah subhanahu wa taala enen koyemen joni joni mbawen fewnude ɗo henno ɗum woni ko tuba ko pewnata jamma ñalawma eɗi jaaɓe pewna ciile en dute en no wiyatno kadi oto hen tokoson en so tawi fin de année ari ko wayno 31 décembre ɓe dokka ɓiɓɓe men ene pijira pourtant enen fin de men décembre ko holɗum ko ɗum ɗo hen no wiyatno ko harana ɗum ɗo ko enen ponno fewnude dokken ɓiɓɓe men enen e koye men julde taske julde korka mawludu harana pewnen dokken ɓiɓɓe men kono ala en duttaki ɗo hen hayɗo en duttaki ɗo alay saago noon jurnitoɗen koye men no moƴƴi musidɓe tedduɓe en kaali joni joni ko fati e banggue ndiwri ɗo Allah wiyata en e nder suratu tabar ndaare ndiwri ndi e ndiɗo ndiwri mere tagrani Allah wi en ndar ndiwri ndi wona tan yen ndar ndiwri ndi mbiyen taare Allah kawisaji ala ko laare ndiwri ndi kawisaji gonɗi hen ɗi kutorɗen ndiwri ndi qur'anil karim ala foko accanen haydara ɗo kam alam yaraw ila tayri musakharatin fi jawi samai ma yumsikuhunna illa Allah inna fi zalika la ayatin li qawmin yuminun ay oɗo yuminun o ko ha mbawen gonɗinde hen Allah ko ha mbawen yiitade hen ko eɗen gonɗinira Allah mbasen gonɗinde woɗeɓe ɓe par ce que kamɓe oɗo henna li qawmin yuqinun o ko kamɓe gaddini oɗo henna li qawmin yuminun ko kamɓe gaddimo par ce que hanti en gonti gonɗinɓe ɓe sa rafama sa yeehi hôpital uji mabɓe ko kamɓe gonɗinta koɓe mbima koko ɗum
ko mbiya accu ko accat ko mbiya nangu ko a nangat e matériel uji maɓɓe ɗi koɓe kollata ko ko ɗum gonɗinta sa yi he nder internet ko jeeta ko ko ɗum gonɗinta sa laari télévision ko jeeta ko ko ɗum gonɗinta par ce que ko kamɓe mbahliti guite men ɓe dokki en kawisaji goɗɗi jejjiɗen mujisatul qur'anil karim jejjiɗen kawisaji qur'anil karim miracle qur'anil karim jejjiɗen ha laaɓi nani jejjiɗen ha laaɓi nani teni allah haɗani ɗon allah wi en ndaare ɗeɗo maaje ndaare maaje haza asbun furatun ayi ngoɗo maayo ko welgo ngo ko hango teni aɗe mbaddi corresponda aɗe kawriti diƴƴe ɗe nattodirta joni noon maaje kaɗɗe ɗe ndaare maaje kaɗɗe ɗe ɗe allah haalata ɗe e nder maaje he allah wi en kanŋe nan toon oɗon jaltina pétrole nan toon jufafu ha ko pétrole woni ɗon oɗon jaltina oɗo pétrole oɗon jaltina hen gueɗe kewɗe oɗon naftoro kono enen mataw ɗo henna kam jaruɗen hen tan ko janggude e ɓennude e misde ɗum kono noon en duttota ko tigui rigui oɗon gandi so tawi onon nanoɓe français ɓe oɗon gandi huuɗo woto nana nder maaje ene wiye algue ɗe ɗum kon huuɗo hande ɓuuri serde hay liɗɗi gaweteɗe e nder maaje ɗi kon huuɗo hande ɓuuri serde hay kanŋe jaltinteɗo e nder maaje o oɗon gandi algue ko kuɗoli woni tan duneli e dunoli kuɗoli mawɗi gonɗi e nder maaje e kawisaji allah haali no qur'anil karim ala pop komin taganani e nder diƴƴe min tagani on foof e nder diƴƴe ɗe noon ko ɗeɗo diƴƴe gonɗe poɗɗe ruttade par ce que kala ko allah tagui koye diƴƴe ay oɗo henna ha joni mi rutto ga henna to allah wino min mbaɗi on e ranga woni tan min sulalatin walla tan mbiyen to allah wino on fi qararin makkinin e nder ranga ceniɗo hay nder maayo ko ranga ceniɗo ko diƴƴe mawɗe goni toon tene nder diƴƴe gonɗe toon nde ɓiɓɓe ne toon ɓiɓɓe pétrole nan toon ɓiɓɓe gaz nan toon ɓiɓɓe kanŋe nan toon ɓiɓɓe algue koɗo huuɗo nan toon algue noon hande sa yi bik a yi kelis bey carte mémoire no wiyeteno gueɗe tan kewɗe hande ko fewnirte gueɗe kewɗe ko koɗo huuɗo ɓe pewnirta ɗum o ɗum ɗo hen no wiyeteno mballe kam ɗum ɗo hen ordinateur clavier mum o clavier ordinateur plaquier ɗum ɗo hen no wiyeteno lone koyɗe mum ha e cadre o gueɗe kewɗe hande ko koɗo huuɗo wiyete ko algue ɓe pewnirta ɗum ɓe jogui ko cabe ganduɗa mawɗe batoje ɓe jahata ko ha nder diƴƴe to ɓe gawa koɗo huuɗo aɓe ñama ko ni soɓe jaltini ko aɗon jii aɓe ƴakka ko kanko koɗo huuɗo algue ko tene allah fof ko allah haalnani e qur'anil karim gueɗe mbaɗe noon ko enen ponno naftorade kono ala ko kamɓe naftorto koɗo huuɗo wiyete ko algue soɓe jaltini ko kala ko faati hande e kesamagu ko kanko fewnirte kelis bey joni so ji kelis bey ko fewnira dow ne ɓawli ko walla ne ranwi ko walla ne bulɗi ko walla ne wojji ko algue woni ɗon soɓe gaddi ɗum ɓe mbaɗata ɗum koye nder société ji mawɗi aɓe jogui société ji ɓe ndefa ɗum ɓe pewna ɗum ɓe mbatta ɗum no comme condini ha ɓoye ɓe mbatta ɗum no likkinni ɓe mbaɗa ɗum kala koɓe beela koppuji en ayi ɓe mbaɗa ɗum koppuji en kudduji en lookon en koppuji ɗum ɗo hen no wiyatano koppuji batteɗi fleur en pot de fleur koppuji batteɗi fleur aɗa foof ko kañum machallah tene ɗum ɗo pop allah haalino qur'anil karim kono noon en gona waɗoɓe examen en vaccinta qur'anil karim o tene qur'anil karim o en perdimo hawlade o yalti juuɗe men hawlade haw wi ceer ɗum kam alay saago ganden ɗum qur'anil karim o yalti juuɗe men haalade caggal tan kamɓe ɓeɗo henna hankkadi ɓe mbiyeten ko hefreɓe ɓe mbiyeten ko hefreɓe caggal tan ɓe duttima e nder qur'anil karim ɓe naati e deftere he ɓe biccitinde ɓe mbaɗinde ordinateur uji ɓe mbaɗinde examen woni tan ɓe baksininde ɓe biccitinde haɗe jaltinen kene nafa kamɓe kam ɓe jeehi gasi wona hanki mbiyen tubakoɓe nde gaari gande nawi gande men coppi leɗɗe men dahi en guitti ɗemɗe men nawi en bon oui je suis d'accord nden kam en pinani ken ɗaniɓe mais 1437 ko nelaɗo allah salah sallam ari faade mawɗe eɗen jangga mais so tawi pine men ganni men nawama qur'anil karim o nawaka ha hande nani ha hande nani ko kañum jangaten nani
ha hande nani ñanden en kaalino ko fati e banggue to hen to suratu yasin ko kalno e nangue e lewru e nangue koode en jii suratu nahl ndeɗo simore Allah haalni hen tamoroje en gona remoɓe tamoroje tene tamaro en rokka neɗɗo ƴiƴam caggal nde korɗa aɗa hoori en rokka neɗɗo sukara mbiyanum jafoɗon caggal nde korɗa hanangi muti ene yiiɗa ya humtoro tamorode tawno sukara tamorore ene nafa neɗɗo korɗo ñalawma kurɗo mo ñamani ayi Allah haalni en tamaro kono hayƴew tan ala foof enen tokkoɗe enen ndema tamaro en ngala en mbirtot surtout nahli eɗen guuɗa en meeɗa remde tamaro en meeɗa ɗum ko goo Allah haalni en rumman woni pomuji Allah haalni en pomuji laabi million e nder qur'anil karim e nder suratuji kala Allah haalni en ligimaji mutasabih wa gayra mutasabih Allah haalni en kanji pop kono ndaare leyɗele men ɗe aɗen joori kos diƴƴe garat ko gawri tan mbatten hen hay gawri ndi mbiɗen natti moƴƴude mbaɗɗen wattude hen kadi potte en deme en poɗɗe en en natti hutorade en kutorayki ko Allah wiyene qur'anil karim e nder suratu nahle ha joni Allah haalni en hen min pewnini on laabi pewɗi min mbaɗi koode beele mbawon fewde mbason majjude ayi ɗo wonti imrul qaysi wiyata en isama suraya fi samai ta'aruda arnal wisahal mufassali so tawi bawgal e asaman ngal sirtima enen ganduɗen e bawgal mataw ko to banggue lasarari hay to lasarari meɗen ndi hande ndi yencinani par ce que ndi yencini koye daha e kuɗol ndi yencinani to banggue gollal ha nafi en jiyani pop bawɗo lasarari ha yaltinen tisiji bagui mbattuɗen ɓornade en jiyani bawɗo lasarari ha yaltinen ventilateur watti wifde en eɗen keeɓa ɓuwol climatiseur frigo congélateur e batoje autoji laaɗe diwoje laaɗe deegoje laaɗe jorni ala hen pop ko nafi en tawo ɗum noon ko intérêt personnel nawrata leñol yeeso musidɓe tedduɓe deftere qur'anil karim nde ala pop ko Allah addani e mayre ala fof ko Allah hollani en hen ko fati e kawisaji ko fati ko eɗen piira ɓeɗo hen añɓe men fiyoɓe en hande ne piira en technologique Allah rokki en qur'anil karim keɗen mbawa firdeɓe laabi temedere golɗo konngol ñanden tarih ramadan haali ɗum professeur mo Suisse walla mbiyen mo belge somi jumani elle ko hakkude belge e Suisse professeur tarih ramadan d'origine égyptien o haali ɗum ñanden tene kala scientifique mawɗo mo joni noon o fiiri ɗum ko qur'anil karim ko kalmi ɗo ko pop son jiiɗi yiide ɗum jeehe nder google tappe internet tappe miracle coran tappe kawisaji mujisatu qur'anil karim oɗon yiyoɓe arabe ɓe oɗon yiyoɓe français ɓe tappe miracle de coran tappe ɗum ma on jii joni ma on gandu deftere nde seere juuɗe men en keddima e janngude nafoore nde ɓe nawi yo Allah faabo en yo Allah artir haqqillaji men yo Allah rokki en haqqillaji ceeɓɗi bawɗi wittude bawɗi yiitude ko mofti e qur'anil karim ko kalami ɗo ko noon mbatten haqqillaji ko hunde wande fayida kono en mbawata yiide ɗum so wona jomum yalta aduna wiye kaari haalino ɗum mbatten en haqqillaji duttoɗen hen berfiren mbaɗen ɗum werfiye no moƴƴi ƴeewen holno nafirta en hay goto joofaka ɗo ƴeewen holno nafirta en kadi mboɗo yiiɗi kala mon heeɗo leppi ɗi yo tinno heɗoroɗi tigui tigui haqqilantagal wasa heɗora ɗum ɓernde sa heɗorin ɓernde ma nde uddot donka gaynude donka famde ko yahata hen ko kettoɗen leppi ɗi keɗorɗen ɗi tigui nde tawno ko pular labɗo ceer kalɗen so eɗen kaala e leppi he en jaɓata haalde hay ɗemgal gotal kalten ko pular labɗo ceer beele yimɓeɓe ne paama ɗum noon ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moɗon Sar Abdoulaye Sarr ñaguimon yaafoyi e duwaw yo jaam ñallu wuura e ladde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu